weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takosana yoni to sinthiou pate to pateru to simbane fulɓe to simbane mamoudou to gurel fula to gurel woppa kono wattu yoni ha toon to tulde bani to nema to sinthiou ceerno bagadaji yero ɓoy ko on takosan juula ha toon to juma ceerno djiby sow to ñawle mbaygo ha toon to bidianko to juma ceerno elage amadou moussé sow to bidianko to ina jeeya e gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal pular mayno fuɗɗoro toon to leydi sénégal haalen kay ko fati e ligue mbo leydi sénégal taw koye ñalngu sappo e goɓi ɗenɗam potite kikiɗankinde jokkino yuɓɓine toon to leydi sénégal to leydi mauritanie mayno haal kay potital dirnanalngal guila e ñalngu tataɓijo koye kikiɗankingal laati fettude toon to leydi mauritanie to dowlaji europe ma yaha toon to ligue mbo leydi france haalen kay ko fati e ñalngu nogas e jeegoɓijo toon to série a mbo leydi italie mayno haal ko fati e ñalngu nogas e joyoɓijo may jaɓɓo amadou badi hoodere pular ko fati la ligue santander mbo leydi espagne ñalngu nogas e joyoɓijo jokkino yuɓɓine toon ha toon to bundesliga ñalngu nogas e tataɓijo ma yaha toon to premier league mbo leydi angleterre haalen kay ko fati e ñalngu nogas e jeeɗiɓijo kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular ma en sakkitoro toon to dowlaji europe heddoɗen haalen kay ko fati e 8e de final ligue des champion européenne maɗen ɗon potite jokku e kikiɗe janggo ɗon to dowlaji europe bisimilla moon e kettuki wata goɗɗe joni joni jahayno nde jaam ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma o ko amde nogas e nayyi lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular ene mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to leydi sénégal haalen kay ko fati ligue 1 sénégalaise taw koye ñalngu sappo e goɓi ɗen ɗon potite kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓinede toon to leydi sénégal hakkude kay aysi ndiambour kañum tigui jaɓɓina mbour petit corte ngal ɗon pottal noon ko mbour petit corte kañum tigui fooli kay ɓeɗo wiite aysi ndiambour ha e dinguiral mum balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel stade mbour kañum tigui jaɓɓina excellence ngal ɗon pottal ne kay ko stade mbour kañum tigui fooli excellence baluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗankino no potide toon to ligue mbo leydi sénégal taw koye ñalngu sappo e goɓijo ko hay ko hakkude kay ɓeɗo wiiteɓe us goré kañum tigui jaɓɓina casa sport ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri ha noon toon to ligue mbo leydi sénégal heddoɗen haalen kay ko fati gardigu oɗo san kay jokki arda toon ko Teungueth FC jogui ko toɓɓe nogas e jeeɗiɗi rewi hen ko dakar sacré-cœur jogui ko toɓɓe sappo e jeenayyi douane woni to tataɓo ɗo jogui ko toɓɓe sappo e jeetati jaraf woni to nayoɓo ɗo jogui ko toɓɓe sappo e jeeɗiɗi AS Pikine kañum woni to place joyoɓo ɗo jogui ko toɓɓe sappo e joyyi so tawi ko mbour petit cote kañum tigui woni to place jeegoɓo ɗo jogui ko toɓɓe sappo e naya sen immima toon to ligue mbo leydi sénégal en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi mauritanie haalen kay ko fatte potital dirtanal e ñalngu tataɓijo e kikiɗankinol ngal fetti toon to leydi mauritanie hakkude kay FC mbo Nouadhibou kañum tigui jaɓina AS Mbo Kahedi ngal ɗum pottal noon ko ndiga e ndiga ɗum tigui woni ko ngal gayniri toon to ligue mbo leydi france faɗen haalen kay ko fati ñalngu nogas e jeegoɓiɗi ɗen ɗon potitɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗankin toon to leydi france hakkude kay stade ren bo mbayñan kañum tigui jaɓino nim ngal ɗon pottal noon ko stade ren kañum tigui fooli nim baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗankino uddunoɗen ɗon poti toon to ligue mbo leydi france ko hakkude kay PSG kañum tigui uddunoɗen ɗon potide caggal noon nde ɓe jaɓɓi bordeaux sanga wattuji nogas e goho toon to leydi france e ɗen ɗon potide noon walla kay wiyene ngal ɗon pottal e kikiɗe hankin noon ko ɓeɗo wiite PSG kañum tigui waɗi potital faydingal caggal kay nde ɓe wawi folde ɓeɗo wiiteɓe bordeaux baluji nayyi wondude baluji tati han noon toon to ligue mbo leydi français ɗen haalen kay ko fati gardi ngu ko paris saint germain jokki arda toon jogui ko toɓɓe capanɗe jeegom e joyyi rewi hen kay ko olympique mbo marseille toɓɓe capanɗe joyyi e ɗiɗi rewi hen kay ko ɓeɗo wiiteɓe stade ren mbo mbayñan jogui ko toɓɓe capannayyi e nayyi woni to nayoɓo ɗo noon ko ɓeɗo wiiteɓe lin jogui ko toɓɓe capannayyi e tati woni to nayoɓo ɗo ko lin jogui ko toɓɓe capannayyi e tati place joyoɓo ɗo woni ɗon kay ko AS Monaco mbo Diawo Baldé Keita jogui ko toɓɓe capantati e jeenayyi so tawi ko strasbourg kañum tigui woni to place jeegoɓo ɗo jogui ko toɓɓe capantati e jeetati olympique mbo Lyon noon tawe toon to place jeeɗiɗi jogui ko toɓɓe capantati e jeeɗiɗi ha noon toon to ligue mbo leydi français ɗen haalen kay ko fati gardigu toon to banggue logui ardi kay ko oɗo wiyete Ben Yedder toon to AS Monaco jogui ko logui sappo e jeegom rewi hen kay ko Kylian Mbappé toon to PSG logui sappo e jeegom Moussa Dembélé toon to olympique mbo Lyon jogui ko logui sappo e nayyi kañum tigui on to place nayoɓo ɗo oɗo wiyete Neymar Junior kañum tigui on to place nayoɓo ɗo jogui ko logui sappo e tati taw noon fettata ko toon to Paris Saint Germain Victor Osimhen toon to Lille kañum tigui won to place joyoɓo ɗo jogui ko logui sappo e tati so tawi ko Abibou Diallo fettowo toon to Metz international sénégalais kañum won to place jeegoɓo ɗo jogui kay ko logui sappo e ɗiɗi sen imma toon to ligue mbo leydi français no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi italie haalen kay ko fati série a mbo leydi italie ñalngu nogas e joyoɓijo jokkina kikiɗankin toon to leydi italie caggal kay nde yoga e potite dirtina toon to leydi italie kikiɗankin potital gotal jokkino hakkude kay ɓeɗo witeɓe AS Roma kañum tigui jaɓino lecce toon to stade olympique ngal ɗon pottal noon ko AS Roma kañum tigui waɗi pottal faydingal caggal kay nde ɓe fooli lecce baluji nayyi
wondude ndiga non toon to série A mbo leydi Italie heddoden haalen kay ko fati gardingu oɗo sanga to halten ɗo ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigui jokki yarda caggal kay kamɓe jogui toɓɓe capanɗe jeegom rewi hen ko Lazio borom toɓɓe capanɗe joyyi e jeenayyi Inter mbo Milan kañum to tataɓo ɗo toɓɓe capanɗe joyyi e nayyi woni to nayyoɓo ɗo ko Atalanta mbo Bergamo kañum jogui ko toɓɓe capannayyi e joyyi so tawi ko AS Roma kañum tigui wonto place joyoɓo ɗo jogui kay ko toɓɓe capannayyi e ɗiɗi Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum wonto place jeegoɓo ɗo jogui ko toɓɓe capantati e jeegom non toon to série A mbo leydi Italie heddoden haalen kay ko fati gardingu toon to banggue logui jokki arda toon kay ha hande ko Ciro Immobile toon to e Lazio borom jogui ko loggi nogas e jeeɗiɗi rewi hen ko Cristiano Ronaldo toon to Juve jogui ko loggi nogas e goho rewi hen ko Romelu Lukaku toon to Inter mbo Milan loggi sappo e jeeɗiɗi Ilicic toon to Atalanta mbo Bergamo kañum wonto place nayyoɓo ɗo jogui ko loggi sappo e nayyi so tawi ko João Pedro toon to Cagliari kañum wonto place joyoɓo ɗo jogui ko loggi sappo e nayyi sen imima toon to série A mbo leydi Italie no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal Pulaar faɗi hen ko toon to leydi Espagne jaɓɓoɗen Amadou Badi hodere Pulaar ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne caggal kay de ñalngu nogas e joyɓijo jokki yuɓɓine toon e kikiɗe hanki sen paari toon ma yaaha toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu nogas e tataɓijo jokki yuɓɓinede ceerno Amadou Ba jaam ñalli yawol Seydi Diallo guiɗo Pular jaam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma jokkino La Liga ceerno Oumar ñalngu nogas e jawaɓi jokki kiide hanki uddi ha laaɓi toon to Coliseu Alphonse Press hakkude Getafe kamen jaɓɓino Sevilla kono noon ko hoɗɓe ɓe pooli jatiguiɓe caggal nde Sevilla heeɓi toon loggi tati wondude ndiga ceerno Oumar Diallo udduno potite ɗe ha laaɓi noon ko toon to Wanda Metropolitano en paami kay potite ɗe fof ko toon to lamorgo leydi Espagne toon to Madrid ɓe mbaɗi hakkude Atlético de Madrid kamen jaɓɓino oɗo kippo biteɗo Villarreal toon to dingiral Wanda Metropolitano kono noon ko Atlético fooli Villarreal to loggi tati wondude he gotel heɗin loggi noon hadi loggande Atlético de Madrid koɗo biteɗo Angel Correa wondude he oɗo biteɗo Koke he oɗo biteɗo João Félix ceerno Oumar Diallo en paami kay ko ɗum uddi potite ɗe ha laaɓi João Félix noon ko gañinoɗo arti tigui he toon to Landa Metropolitano siftinde noon ceerno Oumar Diallo he kikiɗe hanki ñalawma hanki e derbi basco jokkino kono noon o kippo Bilbao folanoma ɗum noon wonani ɓe caɗele caggal kam potite sappo ɓe poolani toon to La Liga mo leydi Espagne ceerno Oumar ha joni ko toon to La Liga keddotoɗen gardigu ngu hetti ɗo ko football club Barcelona jogade toɓɓe capanɗe joyyi e joyyi Real Madrid capan joyyi e tati Atlético capannayyi e tati Sevilla capannayyi e tati Getafe capannayyi e ɗiɗi Real Sociedad ari jeegaɓo toɓɓe capannayyi jogui to les to noon to didol boɗeyol to heedi les ko Espagnol de Barcelona jogade toɓɓe sappo e jeenayyi Leganes jogui ko toɓɓe sappo e jeenayyi kamen goni to kamen ndewi Espagnol Palma de Mallorca ko toɓɓe nogas e ɗiɗi ha joni to banggue loggi toon to championnat mo La Liga leydi Espagne ko Lionel Messi ardi to garɗe toon to champion e toon to bituji to jogui ko sappo e jeetati heɗin sappo e jeetati hen sappo e ɗiɗi ko koyɗe marquiri ɗi hen goto ko faw hen ɗiɗi ko faw petta hen nayyi kadi ko faw pettata ko boɗitiɗo ceerno Oumar Diallo e ɗimmo o ko Karim Benzema mo Real Madrid ko loggi sappo e tati jogui Luis Suarez Barcelona ko loggi sappo e goho Ankel mo Getafe ko loggi sappo ko noon tigui Gérard Moreno mo Villarreal onne ko loggi sappo Lucas Perez mo Deportivo Alaves ko loggi sappo Roger mo Levante ko loggi sappo ceerno Oumar Diallo Amadou Badi hodere Pulaar Espagnol Barcelone kañum tigui wonto didol boɗewol to ɓuuri leydi to wadde kay eɗen wiya yoɓe reyna kay ɗo ɓe jofede to génération foot mbo leydi Sénégal jogora jofede caggal kay toon to Ligue 1 mbo leydi Sénégal génération foot kañum tigui woni toon to derriére to ɓuuri leydi to ko toɓɓe jeenayyi ɓe jogui ceerno Amadou Baye hen toon to Bundesliga ñalngu nogas e tataɓijo ko noon tigui Seydi Diallo ma en mbatta ɓanjen toon to Bundesliga jokkino ñalngu nogas e tataɓijo kikiɗe hanki hakkude Wolfsburg kamen jaɓɓino Mainz 05 ko Wolfsburg fooli Mainz loggi nayyi wondude e ndiga ceerno Oumar Diallo siftinde nde ñalngu nogas e tataɓijo mo Bundesliga heewi loggi sanne caggal kam potite ɗe fof mbaɗi ko loggi joyi loggi nayyi tan ha femti lees kikiɗe hano uddata ko hakkude Eintracht mo Francfort kamen jaɓɓoto Union Berlin sanga waktuji jeetati e feccere mo Berlin ceerno Oumar toon to gardingo Bundes ko Bayer ari to dow to loggi e jogui ko toɓɓe capannayyi e jeenayyi RB Leipzig ko toɓɓe capannayyi e jeetati Dortmund jogui ko capannayyi e joyyi Borussia Mönchengladbach ko capannayyi e tati ɗo Bayer Leverkusen ko capannayyi e tati Schalke 04 ko capantati e jeego ceerno Oumar Diallo to lesto ɗiɗol boɗeyol noon woni toon ko Paderborn jogui ko sappo e jeego
Wender Bremen jogi ko 17 Fortuna mo Düsseldorf ko toɓɓe nogas to bange loggi to noon ardi to dow to ko Robert Lewandowski to Bayer jogi ko loggi nogas e jowi Werner mo Leipzig ko nogas e go Jadon Sancho jogi ko mo Borussia Dortmund ko loggi 13 Marco Reus mo Dortmund ko 10 loggol hoɗo biteɗo Quinson min 05 on jogi ko 10 Rowen Hennig ko to Fortuna mo Düsseldorf ko 10 Nerlenser on jogi ko 10 to Augsburg Gnabry mo Bayer jogi ko 10 noon Ceerno Oumar Diallo ko ɗum woni ko tongunoɗen kabaruji coftal balle ɗemgal Pulaar ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma. Amadou Ba mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yehen toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalgu nogas e jeeɗiɗi jokkino kikiɗe hankin toon to leydi Angleterre hakkude kay ɓeɗiteɓe Arsenal kañum tigui jaɓino Everton ngal ɗon pottal noon ngal wulino jaw kono battane maggal fof ko ɓeɗiteɓe Arsenal kañum tigui yaadi e polgu ɗum noon ko caggal tan nde ɓe heeɓi folde ɓeɗo witeɓe Everton baluji tati wondude baluji ɗi kikiɗe han noon uddata on ɗon ñalgu ha laaɓa toon to Premier League mbo leydi Angleterre sanga wattuji nogas e goɗi fawan hay hojom toon to dingira Anfield ko ɓeɗo witeɓe Liverpool mbo Sadio Mané kañum tigui jaɓoto West Ham United kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular udirten koko fati 8e de finale Ligue des champions européenne e kiki janggonoma kay ɗen ɗon potite jokku yuɓɓinede sanga wattuji nogas e goɗi fawan hay hojom Chelsea kañum tigui jaɓoto Bayern de Munich ko wattu tan ɓeɗiteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly jaɓoto FC Barcelona mbo Lionel Messi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe kikiɗe janggo en waɗata kabaruji meɗen coftal balli aadi amen e moɗon koye kikiɗe faɗi janggo tigui e kikiɗe janggo noon kabaruji coftal balli kikiɗe janggo kabaruji coftal balli heɓata arde so hawri e welede Allah aadi meɗen koye kikiɗe faɗi janggo tigui wawiten artude ko wiyete kabaruji coftal balli ɗo e yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo kettitima laati jaam yo jaam gen hirane